en puɗɗorima inde jeno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule nulaɗo men korsuɗo korsinaɗo e nder ɓernde men nulaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saaha en jetti jinnaɓe men en donima jinnaɓe men ɓe sababu men woni godal men o aduna en donima sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique e dendagal pelle men dendagal calcaltiri pelle men dendagal rendoji fulɓe weltare tv ɓuuɗal yurmede so feeri feeñi e nde windere moni foof ɗuwo e barke jomgal buuɗal yurmede buuɗal yurmede jaaduɗo e ɓatake buuɗal yurmede bindaɗo ñande talata nogas e tati lewru mboyi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho hono no kewɗen wadde kala talata eɗen kewi addude buuɗal yurmede ko fate carika hande noon ma en kaal ko fate gandal nde wonnoon ko gandal yeeni lumiére lampa lumiére windere nde ko gandal kadi jogui aduna o ko gandal reeni aduna o kono noon kadi no waɗi men sallllahu alayhi wa sallam wi en gandal haysoko ha Chine jeehe ɗaɓɓoyi gandal weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique enen noon e kala saaha enen foof e ngakkede gandal e famdude gandal e kala saaha eɗen jiggoyo eɗen yiiloyo ha jiiten joom gandal taw ko gandal naftowal gadden ɗum ɗo e galle o mbawen feccude e bandiraɓe nde wonnoon pular ne heewi wiide woni kal ko yi ko jiimi ko nan ko danmi ko e arda e ko kemmi ko enen noon kala ko jiiɗen jiɗɗen ko hollude galle o kala ko nanɗen jiɗɗen ko nandidde bandiraɓe kala ko keɓɗen kadi jiɗɗen ko feccude moƴƴere jiɗɗen ko feccude e bandiraɓe musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo so afrique buuɗal yurmede moon ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men miñi men Saydou Abouba hande noon jaɓɓiɗen ɗo ko koɗo baɗɗo witto jaaɗo leyɗele kewɗe musidɓe tedduɓe ɗaɓɓoyɗo gandal jannguɗo tawa kadi janggi ko fannu ko fati bandiraɓe musidɓe tedduɓe e neegol Buubi Ñaaki jannguɗo bittuɗo ko fati e nafoore Buubi Ñaaki jannguɗo bittuɗo ko fati nafoore taaride woni environnement jannguɗo bittuɗo musidɓe tedduɓe ko fati e nafoore njumri ɗum noon sikki ala so wona jabboɗen koɗo men no pulaar heewi wiide so wutte ko nde futte fondete e jullare ya taw jomum tawaka bismoɗen koɗo meɗen o haalana en inde makko o haalana en ko fati e gurdam ñaaki o haalana en musidɓe tedduɓe ko fati e juɓɓudi ñaaki no gurdi ɗum noon sikki ala alano mbatten so wona bismoɗen koɗo men o ara o waɗa ko tubakoɓe mbiyata ko présentation bandiraɓe foof musidɓe tedduɓe mbawa andudemo jokken yewtere men koɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv dendagal rendoji fulɓe dendagal pulago kala ne hettima ɗum noon bisimilla maɗa koɗo assalamu aleykum ɓiɓɓe fulɓe assalamu aleykum heɗotoɓe e heblorde
lorde ɓiɓɓe Afrique mi salmini onon fof ko fo inde mum yettode mum min mbiye hemi ko Mamadou Ly Mamadou Ly o noon jibinami ko ɗo e Sénégal Dakar ɗo puɗɗimi jangde seeɗa ha goɗɗoymin e babam noon teri nawtimi to wiyete babaɓe to Mauritanie ne wonno ko toon woni asli o min goni toon noon hamin jangi ko fati e ko wiyete lycée technique amin gayni noon enseignement technique o min jeeƴini ko min jeehi ha ko wiyete min mbaɗi ha ko wiyete bac min mbaɗi BTS min gayni noon ɗon puɗɗimi liggade e ko wiyete couvoir woni ƴettude ɓoccode e waɗa ɗum e nder machine aji ha wontoya coppi eyyi Allah nehi en reeni en noon nde wonno e événement ji Mauritanie ɗi korejam ɗi koko taccina kanji ɗi gondunoɓe ɗi woni ɓiɓɓe babam cawdiɗo mo gondunoɓe taccina mawnam kadi mo jiidum baba taccina ɓeɗon fof taccina hen woni kisa min e parumi gaga Sénégal ga nde wonno kadi nde wonno babiraɗo o ga liggotono kadi nde wonno ko ga min jibina patumi ga henna jettimi ga henna noon hankadi patumi noon e wadde ko wiyete meccal ngal puɗɗinomi ngal woni couvoir ɗo sodidaɗo couvoir goto ɗon noon kawrumi e neɗɗo ne hawñaki kawrumi hen noon 1994 kawrumi e neɗɗo ne hawñaki biyeteɗo Alain Bocce Toubak woni noon hankadi naddume makko noon hankadi ha Allah waɗi noon janggumi puɗɗimi janngude ɗo nekgol ñaahi e makko kanko Alain Bocce o ɗo e nder Dakar mo jogui ɗo noon riche uji makko to wiyete Mbaw e to wiyete Bandia fof mo jogui hen riche uji Allah reeni en noon ha jaaɗen kadi caggal leydi to wiyete France ɓeydo tenɗo en toon jangde men ummiɗen toon kadi patuɗen to wiyete Belgique ɓeyduɗen toon jangde men e Italie fof ko jangde nekgol ñaaki e gurdam ñaaki Allah resi en reeni en kadi ha jaaɗen kadi to wiyete kadi Israël jaaɗen toon kadi mbaɗɗen toon lewru e formation international ko fati e nehdugol ñaahi nafoore ñaahi kadi e ndemanteri men nafoore ñaahi e dulli men ɓeydoɗen toon kadi jaaɗen kadi ha to wiyete Thaïlande ɓeydoɗen toon donc woni hen kadi gila nden ko hen gonɗen nehdgol ñaaki e nafoore ñaaki e nafoore kadi kala ko ñaaki waɗata mi salmini on mi juurima on mi yetti on mi weltanima on kadi e oɗo kadi invitation sen kaali haala nehgol ñaaki tan kaalsen ko haala gurdam men nde wonno nehgol ñaaki wona joni fuɗɗi kadi nehgol ñaaki kadi enen Afrique wona e tubakoɓe jannguɗen ɗum nde wonno tañiraɓe men ene jahanno ene jumoya hayso tawi wona nehgol ñaahi tigui rigui kono kam koko jumanno kadi nehgol ñaahi tigui rigui sen ƴeewi e nder tarih aduna o e nder histoire aduna o ummorde ko Égypte e Égypte nden nde temps pharaon en nden ɓen ittata ko laaɗe mbaɗa hen dungi nde wonno riche wiyete ko Dunguere e Pulaar mbaɗa hen dungi ha heewa laaɗe ɗe noon ɓe mbaɗa ɗum e Nilo elle maayo mabɓe bi hengo Nilo dungue ɗe noon jahata tan laanaga yahata tan ko ene déplace o ene ƴeewoya so tawi ɗo leɗɗe piindi goni foof taw goɗɗani maayo ngo ɓe nawa ɗum toon ha noon hankkadi ɓe mbawa dañde juumri ɓe mbawa soñde ɓe mbawa dañde hen wone gueɗe ɗe ganduɗa kadi ñaahi pewnata ɗum waɗi noon nehgol ñaahi ɓooyi wona joni fuɗɗi enen noon e oga e nder Afrique eɗen nehanno ɗum nehrannoɗen ɗum kadi koye dungue e cañaɗe dungue traditionnel donc sen ƴeewi tigui rigui nehgol ñaahi wona joni wona kadi tubakoɓe gaddi e men ɗum heddi noon moderne o modernisme o addi en ko kamɓe gaddi ɗum e nehgol ñaahi moderne ngol kamɓe gaddi eyyi ɗum waɗi noon
negol ñaahi moderne ngol ko ɗum ngol ɗon joni kaaleten e holko holno ngol waɗirte kadi hol nafoore maggol sen kaali haala ñaaki kaalen haala pollinisation c' est à dire que enen ngannduɗen e nafoore ñaaki tan ko njuumri kono ñaaki nafoore mum tigi rigi koko wiyete pollinisation on ƴeewi tigi rigi weeyo men go on ƴeewi ko taari en ko en ƴeewi leɗɗe jibinooje on ƴeewi leɗɗe gonɗe e dulɗi meɗen en ƴeewi leɗɗe ko gonɗe e ndemanteeri men en ƴeewi fof eɗen jiyi ene jibina jooni noon sen ƴeewi tan en nganndat kala ko jibinta ene waɗi gorko e debbo donc ene waɗi piindi ngori ene waɗi piindi ndewi piindi ngori ndi holno yahata haa tawoya piindi ngori ndewi ndi ko ɗum ɗon woni nafoore ñaaki ɗum waɗi pollinisation kanji naatata e piindi ngori gi ƴetta ɗum nawa ɗum e piindi ndewi gi waɗa fécondation leɗɗe men mbawa jibinde ndemanteeri men wawa jibinde donc en nganndi kam nafoore ñaaki wona tan njuumri ndi waɗa pour nguurdam mum kañum surtout kadi njuumri ndi ko pour nguurdam mum wona pour meɗen donc njuumri ndi e pollen mo waɗata ɗo fof ko pour nguurdam mum pour ko ñaami ha wawa wuurde donc ɗum ɗon fof en nganndi donc nafoore ñaaki hankadi en nganndi wona tan e njuumri ndi ko kañum reeni weeyo men kañum reeni ndemanteeri men kañum reeni dulɗi men donc ñaako wiyete ko les sentinelles de l' environnement moƴƴere maɗa Sidy Ly en paami tigi tigi ñaaku ndeke wona fewnude njuumri tan ñaaku buubi ñaaki en jogii ko wiyete pollinisation woni ƴettude piindi lekki ndewi ngori nawa ɗum to piindi lekki ndewi haa lekki ki waawa jibinde e gese to baŋnge gese kadi ko noon en paami ndeke ñaaki ne jogii nafoore haa heewi eɗen jiɗi noon kaalana yimɓe hol fannuuji sa o nguurnam eɗen nganndi buubi ñaaki ene jeyaa e nganndanɗaa hoore maaɗa kullon tagore Allah ɓurde wadde organisé ɓurde jogaade organisation ɓurde jogaade juɓɓudi nde haɓe jogii juɓɓudi haa ɗeɓata waade kono arme ni no militaire uji ni en jiɗi pammina yimɓe holno juɓɓudi buubi ñaaki mbayi eɗen jiɗi pammina yimɓe kadi holno foti qualité ji buubi ñaaki holno no poti fannuji maɓɓe holno mbayi no poti mbele buubi ñaaki fof ko gootum leyɗele fof ko gootum walla ala continent fof walla donge fof ene jogii ñaaku muɗum emin jiɗi anndude kadi pammina yimɓe kadi holno mbuubu ñaaku fewnirta njuumri holko njuumri sabu yimɓe heewɓe cikkata ma to ɓe mbiya wiyete njuumri ko kuudi buubi ñaaki kono eɗen nganndi wona kuudi muɗum ko nectar woni ko piindi ɓe fewniri ɓe jiɗi pammina yimɓe tigi tigi holno mbuubu ñaaku fewnirta ɗum e hol sababu kadi mbuubu ñaaku ne fewna njuumri ndi yimɓe cikkata ma to mbuubu ñaaku fewna njuumri tan woppa ala eɗen nganndi eɗen jogii ko sababu pewnir ɗum emin jiɗi pammina heen yimɓe tigi tigi Seydi Ly kadi kadi en ngartan nandu konga en sen ƴeewi tigi rigi kadi ene waɗi leƴƴi ujunnaje nogas leñol ñaaku mbuubu ujunnaje nogas leñol mbuubu baɗoji pollinisé ndemri men e dulɗi men Seydi Ba wallahi question ngaji ma ko baɗɗi fayit ko adi fof buubi ñaaki ko continent fof koye façon mbuubu ñaaku mum comme no jogoriɗen baali men ni enen continent africain ni no ɗi ceerti e baali gonɗi par exemple continent Europe walla continent ji keddiɗɗi enen ko noon enen oga sengo e bange Afrique de l'Ouest mbuubu ñaaku ngu jogiɗen wiyeten ko appi mellifera adansoni appi mellifera adansoni kanko woni mbuubu ñaaku ngongu oga bange sengo Afrique ene waɗi noon buubi ñaaki kadi goɗɗi ko wayno par exemple sa yeehi ko wayno France en ene waɗi appi mellifera sa yeehi ko wayno Italie en ene waɗi appi mellifera linguistica e sa yeehi ko wayno Inde en kadi ko carnica sa continent fof ene waɗi mbuubu ñaaku muɗum enen noon ko appi mellifera adansoni wiyete ko mbuubu ñaaku ɓurngu wawde fidde ɓurngu ñaadde ko kañum woni ga en e sengo men o ga Afrique nde wenno kamɓe buubi ñaahi maɓɓe ɓe jeehi haɓe mbaɗi ko wiyete ɓe mbaɗi ɗum domicilié ko wiyete hankkadi ɓe jeehi haɓe nehi ɗum haɓe mbawi wadde ni ko wiyete insémination artificielle haɓe mbawi dañde hen buubi ñaahi goɗɗi ɗi ganduɗa taw piɗata les abeilles douces
ko wayno par exemple abe breakfast en kewi joni abeyaji dus gondi e aduna he ɗiɗon koko mbaɗa inséminé koko waɗa inséminé artificiel haɓe mbawi dañde ɗiɗon buubi ñaaki ɗi oɗon abe dus. kadi mbuubu ñaaku kadi sen ƴeewi tigi rigi enen mbiyeten tan njuumri ko kuudi buubi ñaaki ala njuumri ko ñaamdu buubi ñaaki c' est à dire que mbuubu ñaaku pour waawa diwde il faut ko yara njuumri eyyi ko wayi kono ƴetta moteur ni tan sa ƴetti moteur o pour waawa dirde waawa dirde il faut waɗe ko wiyete carburant pour moteur o kadi waawa résistude waawa ɓooyde il faut waɗe huile donc mbuubu ñaaku pour waawa wuurde tigi rigi il faut waɗe ñaama ko wiyete pollen pour waawa diwde il faut ñaama ko wiyete miel njuumri donc ko ɗum woni nafoore njuumri e to buubi ñaaki ko heddi ko kadi ko fati e organisation kanji eɗi jogii façon ŋaji tati oɗo wiyete ko laamɗo wiyete ko kanko woni ren ɗiɗo wiyete ko les ouvrières ɗiɗo ngoni liggotoji ɗiɗo mbiyete ko faubourgon oɗo ko gorko kanka gorri ɗi kanji ɗi gonata tan ko accouplede wondude e kanko ko oɗo ren o kanji ko noon ɗi guurdi kanji noon mbiyeɗi ouvriére uji noon kanji ngoni jogiiɗi kala ko faati e organisation kanji joni so mbuubu ñaaku jibinama tan ene andi holko waɗata e liggey haalantake so yeehi ha waɗi kadi balɗe walla yontere ene waɗi kadi hol liggey gonɗo foti wadde kañumen ko noon woni organisation ngaji mabɓe so jibinama tan ñamminta ko larve uji ɗi so yeehi ha ɓooyi watta addude pollen so yeehi ha ɓooyi watta addude nectar so yeehi ha ɓooyi watta addude propolis so yeehi ha ɓooyi noon ha nawi wonata ko ina abeille ciriére watta addude tango sir eyyi ko organisation juɓɓudi machallah ɗi ganduɗa ko kanji tan noon ɗi guurti eyyi ɗum waɗi noon kanji kadi eɗi jogui kadi no ɗi kaldata kadi ko gamri eyyi gamri woni ɗum woni haala majji eyyi gamri noon ɗi kaldata kadi a namdimami holko ɗi pewnirta njuumri ɗi pewnirta ɗum koko wiyete nectar noon woni ko e nder fleur ko hen ɗi jahata ɗi guitta ɗum e ko kañum woni ɓernde même e nder fleur he hen toon ɗi guittoyta ɗum so ɗi guitti ɗum noon wonata ko ndiyam mbaɗɗam sukara ɗi nanna ɗum so ɗi gaddi ɗum noon wona kanji gadduɗo o wona kañum nannata ɗum e nder mbeɗu he o tottata ɗum ko mbuubu ñaaku wongu e damal ngun totta ngungu ha nguya nanna ɗum e nder mbeɗu he e gurdam mbuubu ñaaku foof noon ene wawi fewnude njuumri ko fotino cuillère à soupe woni kudduji men kafe ɗi woni ko ɗum oɗon quantité wawi fewnude e nder gurdam mum foof nde wonno noon dungere foof ene wawi dañde ha ujunnaje 60 mbuubu ñaaku e nder dungere ɗum waɗi noon ɗi mbawa fewnude ɗum ɗo ɗiɗo quantité ji njuumri ɗi mbawɗen yiide eyyi seydi Ly ɗo laaɓi cer gandal kadi heɓama bandiraɓe paami tigui tigui ko fate juɓɓude e gurdam mbuubu ñaaki e kadi no foti quantité mbuubu ñaaku wawi fewnirde ko fate juɓri e gurdam mum foof eyyi ha joni en cettani eɗen nani eɗen jiiɗi d' abord ko andude hol nafoore njuumri a haali joni ko njuumri nafata e mbuubu ñaaku saabu a haali so mbuubu ñaaku ñamani njuumri ndi wawata diwde ko ɗum woni carburant muɗum ko ɗum woni kérosène muɗum eɗen gandi so avion ala kérosène wawa diwde mbuubu ñaaku ni ko ɗum woni kérosène muɗum eɗen jiiɗi andude nene njuumri ni holko nafata to banggue cellal aadi sabu eɗen gandi e ɗum jeeya e produit ɓurɗo serde e ɗum jeeya e produit ɓurɗo sohlede eɗen jiiɗi andude banggue cellal aadi hol ganduɗa homa nafoore mbuubu ñaaku eɗen jiiɗi andude kadi wol produit gonɗo e nder no wol nafoore njuumri eɗen jiiɗi kadi andude wol produit gonɗo e njuumri sabu en jii saaha e nder nokku to buuɓi ñaaki ɗi jibinta to ɗi mbaɗata njuumri mabɓe to en jii saaha ko wayno domburu walla ko wayno gueɗum ngo naata toon so maayi toon eɓe jogui produit moɓe mbaɗata hen ha ko maayi toon ko yoora wasa gandanɗa hoore maɗa wasa ñolde wasa bonnude ode wasa lumnude ko produit may jumru mayri eɗen jiiɗi andude on produit holno wiyete
on produit holno wiyete e hol on produit hol nafoore mum e bange cellal aadi. eyi seydi Ba sen kaali haala buuɓi mi wima ene waɗi ujunnaje nogas mbuubu tawa ko waɗata kañum toppiti kala ko faati e leɗɗe ɓesnoje e toppiti kadi kala ko faati e dulɗi men e toppiti ndemanteri men ɗum waɗi noon nder kadi e meɗen ga hennaga nokkuji men sen naati e nder laddeji men en taw woni buuɓi ene mbiye kadi ɗi ko buuɓi pewnoji njumri e nder mbaaɗe walla pewnoji njumri e nder leydi walla pewnoji njumri e nder leɗɗe e ɗiɗo fof ko ɗum ko ndooyu ɗum ko mbuulowu ɗum ko mbarañi ɗum ɗo fof jeeya kadi ko e leƴƴi buuɓi ɗi ngannduɗaa ɗiɗo ko hono rôle mo buuɓi ñaahi jouata e nder leɗɗe dulɗi men e nder ndemanteri men ko mbiɗa ko noon ko faati e buuɓi ñaasi ko pewnata tawa ko faati e ko nafoore meɗen tawa ko nafoore cellal ɓalli meɗen ɗum ɗo njumri ene heewi heen nafoore no feewi nde wonno njumri kañum waɗat renforcé immunité neɗɗo o njumri ko hunde ɓe njehini kamɓe ha annduɓe ɓe mbi ko ɓuri ɓadade ƴiƴam neɗɗo ko njumri njumri ɓuri ɓadade ƴiƴam neɗɗo ɗum waɗi njumri ene heewi nafoore no feewi yeehi ha wonne leƴƴi nana e nder aduna he so yi ko wayno Inde en leñol nan toon ngol ɗon leñol kamɓe ɓe nguuri tan ko njumri so ɓe pini ɓe jarata ko njumri ɓe jaaha ɓe liggoyo ha ɓe jippo so ɓe jippima noon ɓe mbaɗa ruy maɓɓe ruy o kadi ɓe mbaɗa sukara mum ko njumri ko ɗum tan ɓe nguuri ɓe ñamata goɗɗum donc on ji kadi cellal ngal ɓe jogui ngal nde wonno so ɓe pini ɓe jahata koɓe ngabba e leɗɗe ɓeɗon koɗi ko e laddeji donc njumri nafoore mum e nder cellal ɓalli men ene heewi njumri ene heewi nafoore e gaga ene hokka ɓandu jo yiɗɓe dañde ɓalli ɓe ene kadi foñña yiɗɓe kadi foojje ɓe fof njumri fawi tan ko eno kutortoɗa ɗum holno ƴettirta ɗum ko ɗon noon fawi kadi njumri no leɗɗe ɗe nafirta en ni e nder cellal ɓalli men nde wonno njumri ndi itta ko e leɗɗe kadi ko nen kadi njumri ndi nafirta en kadi e cellal ɓalli meɗen eyyi a yiyat njumri taw itta ko e murtoki ɗum ɗon ko njumri murtode walla njumri itta ko e jaaɓi walla njumri jaaɓi walla njumri itta ko e kadde woni caskule en donc njumri fawi ko e weeyo fawi ko e leɗɗe gonɗe e ngoɗon weeyo ɗum waɗi noon kanji buuɓi ñaahi holno ɗi pewnirta njumri ndi holko waɗata ha so ɓe ƴetti tungere nde ɓe pewni ɗum ha ala microbe goɗɗo bawɗo nadde hen tubakoɓe ɓe kamɓe anduɓe ɓe walla anduɓe ɓe ɓe jeehi haaɓe mbi dungere ɓuuri wonde stérile ɓuuri labde e to batte laaɓal microbe ɓuuri labde e bloc opératoire mo ganduɗa ko fewna enen pewni ɗum waɗi hen gueɗe foof ha microbe wawa wasa nadde hen dungere nokku mo buuɓi ñaahi nguuri on nokku ɓuuri labde e bloc opératoire nde wonno kanji ñaaki ɗi so ɗi pewna ɗi pewneta d' abord ko beɗi ɗi woni sir woni kañiri so ɗi pewni ɗum haɗi pewni ɗi pewna kadi ko wiyete propolis kañum woni kolo kañum kola kañum kadi woni ɗingere nde ha microbe aji mbawa nadde hen so ɗi gayni ɗum ɗon kadi ɗi pewna ko wiyete pollen nde wonno kadi ɗum ko wuudan majji ɗi ñamata ɗi pewna ko wiyete njumri so ɗi gayni fewnude ɗum kadi pewna ko wiyete kadi gelé royal nde wonno kadi ɗum ɗon gelé royal kadi min ngar hen ɗum kadi ko gurdam majji ko hen kadi ɗi ñamata njumri nafoore mum ene heewi no feewi eɗen gandi ene moƴƴi e haqqille ene renforce immunité saɗa ñama ɗum woni rafiji kewɗi kadi mbawantama haydara ene moƴƴi e gueɗe kewɗe ene moƴƴi e haqqilantagal ene moƴƴi e nafoore mum dal ko fawi tan ko e neɗɗo hol ko yiɗi tan ko hol nafoore nde fawi e njumri ndiɗo walla hol nafoore
wondi ba ko yiɗi dañde e nduyde ndu fayde ndu ɗani hedde bandiraɓe musidɓe tedduɓe on keɗirima noppi moon on pamiri hakkillaji moon ko fati e nafoore musidɓe tedduɓe jumri ene ɓeyda immunité ɓandu neɗɗo woni tigui toɗɗe ɓandu neɗɗo jumri ene ferta hakkille surtout suka tokoso ɗum noon mi ñaago bandiraɓe e kala saaha saɗa jogui sukaɓe ma tokoso ɓe janggoɓe qurana janggoɓe école e kala saaha ha tengti subaka so tawi aɗa jogui jumri maɗa aɗa wawi ko adi koɓe ndewa ciwa seeɗa e kuddu dokka jomum yara ɗum noon ko hunde moƴƴere no fewi to banggue cellal e to banggue uddidde hakkille kala eɗen gandi kadi kamɓe sernaɓe liggotoɓe banggue lasarani e foof e gollotoɓe to banggue safruji eɗen gandi ɓe kutoro jumri no fewi no fewi no fewi musidɓe tedduɓe ene jeeya e nafoore jumri bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV e dendagal calcapiri pelle men en certani ha joni e musidɗo men goppen ɗo golɗo lefol ƴetten musidɓe tedduɓe goɓen kaafe bongal subaka caggal nde juɗɗen salatu goɓen kaafe bongal subaka garten joni e koɗe men hono musidɗo men Mamadou Ly e jokken yewtere men ko fati e nafoore jumri e ko fati e gurdam Boubou Niaki ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko joni joni hoto goɗɗe